heeñere. Gilli katti kam ɗaanaade, nokkuuji fof mi watti yeeƴaade. Ɓanndam feɗɗa mi wona e ŋaañaade, te mbeɗa metti gaajaade. Giɗam. Haa ni no keɗen kodde tooro, anndanna yiɗam fooli ñooro, Pulaar wullatna daande looro, sino ko sago jawdi ndi oora, aɗa wuura tebbule kosam, tampere tinaade aɗa jooɗi saram. Usta miijooji e yeweendam. Soro e fittaandam giɗam, anndu ñoom safram giɗam, a aan walla ka kulɗo giɗam. Kerse ngalaa ko goonga giɗam. Oolel wullo haa nana giɗam. Giɗo ko aan tan heddi mo woni kala miijo weddi. Kono hakkillam yeddi to dow e to les, ɓanndam ina maayi mes. Fofam ko aan, aan tan. Aan e jikku e jimmi ma, aan o jimmiyaajo ko aan. Feññin ñiiƴe ma tinno jal. Jala yoyno moose yene jal. Gilli men taga koye kammuuji tilna e jiiɗiɗi leyɗeele. Nden yidde kay alaa caɗeele. Tinno nawram giɗam. Tinno sindam nawram. Tinno dasam nawram. Abdoulaye Ali Diallo Dialis, gorko Mboyo, waha e cammalle. Lewre Bela e Amadou Yero. Ɗo yuudu e maayo tesem jaɓe borlo lungali sili suudu jilli sabude seeɗa.